O yafanto lan, ɗo ɓe kupi ko mo ene yewde kon. Kono ella wala hatta continue en seeɗa. Mi inni ko adi kon fof taw miɗo salmina on, on fof goto be inde mum e yettode mum, ko min Diallo Mamadou Mouhtar, Diallo Mbappa Diami. Mi hiwro on, on fof. Mi salmina on, mi jarna on. Onon musidɓe an tedduɓe, onon wonɓe ndarde lam ɓen fof miɗo hiwro on. Onon wonɓe wadde like, on fof mon miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro on. E kala kadi e mo on, enen wonɓe ɓen horude fof ɓe Allah waɗi ko julɓe tatara en hoora, eɗen andi fewndo kadi chrétien ɓen kamɓe kadi hiɓe horude. No correspondi di fewndo ɗiɗo duuɓi on, no correspondi fewndo ka ɓeya horata ɗon e fewndo ka horeten ɗon. Kono aray ko fii men enen on wonɗen e wolde. Yo Allah on okku en baraji ko wonɗen e horde kon. Yo Allah jaɓan en sadakaji ko wonɗen e ittude kon. Haray fewndo o wattu ɗo, ko wattu ka tawata hara en fop men hiɗen haani ɓantude juuɗe men ɗen, toroɗen Allah on, yo Allah on ittan en ɓe dundarankeɓe ɗo e yeeso men. Ɗum woni o Mori Sanda Kuyate wondude e Mamadi Doumbouya e gouvernement mum ono didorino. Yo Allah ittuɓe hoore men. Amin ya Rabbi. Fi honɗum, fi honɗum, ɓeɗo ko ayɓe me'en ni, ko yimɓe añamɓe kadi, yimɓe añamɓe. Mori Sanda Kuyate no ƴetti ɓiɓɓe mum ɓen naɓi États-Unis d'Amérique, soodi ton galle, mbuuɗi me'en, ɗi enen fof ko hawtuɗen lagine, mbuuɗi men, cotisation ji men e mbuuɗi men, jaman e kanŋe e leydi men ko wona e jaseede kon. Ko ɗin mbuuɗi ɓe woni ƴettude, kanko emo ƴetti ɗin mbuuɗi mo, emo soodoyi galle États-Unis d'Amérique. Ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen fof naɓi ton. Wona noon kanko tun, ko ɓe fof maɓɓe, kamɓe wonɓe ɓen ka gouvernement e trahison ɗo. Gouvernement Mamadi Doumbouya trahison. Ɓe fof maɓɓe goto ɓe ko jogi, ɓe jogi ko wiyete kon Fortuna. Fortuna ko ɗum woni ɓe jogi jawle ɗuɗuɗe. Woɓɓe ne jogi galleji Europe ɗo, woɓɓe ne jogi Asie, woɓɓe ne jogi Afrique, woɓɓe ne jogi ɗum lagine partout hiɓe soodde leydi, tun ɓe sooda leydi. Ɓe yejjiti ko ɓe jeyi ɗum ɗon ko yeru hiɓe laami. Min naali ko woni ka yaasi kon, kono nder lagine on. Kala ko jogi ɗon ton kon, ñande kala Allah on o itti on ka jullere laamu. Fopp ko ko hettoto. Ɗum hoole ɗum andon ɗum. Wona otoje ko jogi ɗon, wona galleji ko jattuɗon jawle, wujjuɗon jawle hiɗon darnude, wona leydi ko soodoton, wona Lansana Conté ittiri jardin jeli jogino. Honto ɗi woni? Galleji jeli o jogino, honto woni? E pourtant le o meeɗa, mi lagine meeɗa taw heɓude lanɗo moƴƴo ɓuri Lansana Conté. Ko hikki e makko moƴƴere ko Dadis Camara. Par ce que manipulation mo waɗɗon on, onon ɓe maninkaɓe, ko waɗɗon ko fof haa 28 septembre on waɗi kon fof meɗen andi. Menen men no laaɓani men fof ko Alpha Condé e Sékouba Konaté waɗi manipulation on ka 28 septembre. Ko Alpha Condé e Sékouba Konaté e bandi salteji sifama an, e sifama an, an Mori Sanda Kuyate, e ko nandata e sifama, ko ɗum kadi waɗɗon haa waɗɗon bone, haa felluɗon Dadis, imminɗon Tumba Jakite yo wara Dadis Camara. Wona yo fellu mo acca mo de, o yaw o wara mo. Allah dandi Dadis Camara. Fewndo e mo wuuri. Foppu meɗen andi, onon ɓe Malien ɓe ke, onon ɓe Malien ɓe ke, on jaɓali wonde Guinéen ke. Ko on Malien ke, hiɗon ara, hiɗon sonja men e nder lagine. Ñande go Allah on o itta on, o wonton Malien ke, hara wona on Guinéen ke. Par ce que on faalaka wonde Guinéen ke. Musidɓe tedduɓe, o yafanto lan ko vidéo on kuppi kon. Si tawi noon on faalaka vidéo on yo kuppu, on waɗay, on like. On like, waɗon care, waɗon ɗuma. Wona fi am min, ko fi men en fof. Par ce que min hay hunde mi ala intérêt ko wona, ko ƴetteteɗo ina goɗɗo yoɓa ilan ɗo goɗɗum ma ɗuma. Centime ɓuri fandude. Allah no wani mi seede ko suuma e mi woni. Goɗɗo ala ƴettude inna mi ɗum ɗo ko an jeyi sabu ko waɗɗa vidéo. Donc haray ko moni waɗirde ɗo ko fi Allah e fi laaɗo sabu yurmegol on onon musidɓe an wonɓe lagine haa e wonɓe ka yaasi fewndo ɗo. Ɓe tawata ara Mori Sanda Kouyaté o ɗo no faala onon ɓe ala kaydiiji ɓen fof ko yo natte. Ko ɗin yurmendeji min, ko ɗum waɗi fewndo ɗo miɗo wadde vidéo, sina ɗum fewndo ka suuma e ɗo mi deƴƴay nara mi waɗali vidéo. Kono oɗo si en deƴƴani oɗo, si en deƴƴani oɗo, haray moƴƴanali en. Onon ceernooɓe, karamokooɓe, winndayɓe lasraari, ma winndayɓe ko winndata o. Miɗo jikka on, miɗo toro on, accire ni winndal ngol gouvernement Mamadi Doumbouya o. Kala wonɗo ka nder gouvernement, si goɗɗo yehi ka mon tawi koye nder gouvernement o woni, o acce o taw jaɓu mo winndande. Anndon noon ka so on ƴetti mbuuɗu gooto, mbuuɗu gooto ɓuri fanɗude, centime. On ƴetti e juuɗe makko. Winnduɗon o winnda, haray kamɓe anni e maɓɓe on ɓe heɓi. Parce que ɓe jonnata on hay mbuuɗu, ɓe haalnaali on ko honɗum ɓe faala. So on jaɓi mbuuɗu on tun, haray on waɗani ɓe ko ɓe faala ko. Accire ni ñoƴƴugol men ngol. Si ɗo waawi waɗde, ɗo waawi winndude fii yo menen kadi yo men laamu. Si ɗo waawi winnde fii menen kadi yo men heɓu ɓuttu. Winnde, kono winndugol fii yo ɗiɗo bandijo ɗi jooɗo e hoore men, terte ɗum. Taw jaɓu ƴettugol intérêt personnel. Hara ko onon tun heɓata nafa. Yimɓe heɗitiiɓe ɓen kañum heɓata nafa e mum. Ɗum ɗon haray labaaka. Jallo Abdourahman, aray on hiwrama ton. Hariyatu Ba, onon kadi on hiwrama ton. Haray tigi tigi on, Mori Sanda Kouyaté ko faalana Lagine kon ko wullingol neeniraaɓe men ɓen fop e nder Lagine, wullingol banndiraaɓe men ɓen fop. Jooni taabe ɗen fop lancaama, magasinji ɗin lancaama, butikaaji ɗin lancaama. Jooni hiɓe acci ɗon ka SIG, way ton ko neene gooto maɓɓe woni ton, ka SIG ɗon hiɓe, SIG Madina on ɗon hiɓe acci ɗon. SIG Madina on hiɓe acci ɗon. Kala ka tawatara ko yimɓe maɓɓe ɗuuɗi ɗon, ɗon on ɓe alaa e lancude. Kala ka tawatara ko enen ɗuuɗi ɗon, ɗon on ɓe lancay ɗon. Ɓee ɗoo ko raciste ɓe ni, raciste, pire raciste. Mo jalani ɓee ɗoo fewndo haray o yiɗaa hoore makko. Wonaa min woni o yiɗaa, ko hoore makko woni o yiɗaa. Si hinaa ɗum, gouvernement tawi woni ko lette tun e lette woni waɗande jama on. Ɓen ɓe jaraa laamaade leydi. Fop no duwa immaade révolta contre maɓɓe. Départ gouvernement maɓɓe on. Woni départ Mamadi Doumbouya. Ko ɗum duwa manifesteede. O wii on manifestata. On anndi ko on manifestata. On annday si tande manifestuno ɗon e ɗi tawi woni ko guerre civile naati e nder leydi ndi. On annday si tande manifestu ɗon e ɗi tawi woni rébellion naati e nder leydi ndi. Manifestugol ngol henndo laamu ngun, hetta laamu ngun e juuɗe ɗiɗo bandiiji no ɓuri moƴƴude e me'en e ɗi si tawi woni on manifestaali haa Mori Sanda Kouyaté ko woni e rapatrierde ɗo yimɓe ɓen kon. Parce que ko wona rapatrierde Allemagne kon, wona ɓe rapatrierde ɓen. Ko Mori Sanda Kouyaté woni ɓe rapatrierde. Kala rapatriaɗo woni ko États-Unis, woni ka woni wo ka woni. Ko Mori Sanda Kouyaté woni ɓe rapatrierde fewndo o wattu ɗo o. Ko gilal ndema noon 2018 ɓe fuɗɗi waɗde démarche on dey. Ko ɗum mi haali o vidéo kuppaaɗo. Fewndo Alpha Condé. Ɓe waɗi accord on 2019. Kono ɓe waɗaali pratique. Ɓe fuɗɗi waɗde pratique on, Mamadi Doumbouya, o hendi tun laamu ngun, o hendi tun jullere nden, o waɗi tun coup d'état on, o hendi jullere nden. O fuɗɗi kisa waɗde démarche, gila nde makka Mori Sanda waɗano ministre des Affaires étrangères, e pena pena. Gila nde ma ɗon, ɓe fuɗɗi kisa waɗde fii no ɓe waawira nattirde yimɓe ɓen. Awa haray, onon wonɓe Almaani ɓen, enen wonɓe Europe ɓen, en fof men hiɗen haani jonndirde juuɗe. No woodi woɓɓe ɓe waawataa jinndude, kono enen hiɗen waawi jinndude. Ɗe waawi yehindirande, ɗe waawi jooɗaade nokku ngootu, yewten, haalden, fotten, yiiden e laamuuli ɗin, yeetoɗen ɓe tigi tigi on, ko fenaande ko Mori Sanda Kouyaté wowli kon. On initiative ɗon hiɗen haani waɗde mo. Anndinen aduna on Mori Sanda Kouyaté ko fenoowo, ko fenaande o haali. Lagine jogaaki golle. Ko faale nattugol yimɓe ɓen fii yo yimɓe ɓen letto, parce que ɓe faalanaaka Guinée en jo moƴƴere. Ko kamɓe tun faalaa heɓude moƴƴere. Kamɓe ko ɓe faalaa, kamɓe ko yo ɓe wonu, ko yo ɓe colonise en haa ɓe gayna. Après ɓiɓɓe maɓɓe ngañ kadi ara jooɗo e hoore men, taaniraaɓe maɓɓe ɓen kadi ara jotto e hoore taaniraaɓe men ɓen. Ko ɗum woni faale maɓɓe on. Awa ɗum hiɗen haani ɓe haalande ɗum, ko donko kos. Ko donko to kos, ɓen haani ɓe haalande ɗum. Ɗum ɗo non waawata wonde hara ko haala tun, ko ma waɗe action. Mori Sanda Kuyate kala ka yi'a e nder Europe ɗo, mo haana poursuivede, mo haana raɗede, mo haana tappede. Si ko boofo heɓi, mo haana tappede boofo. Kala ko heɓi ko tappirey, mo haana tappede. Si ko Lagine, mo haana beebinede haa o bu'a ka tuuba makko. Haa o beeba ka tuuba makko, o soofa ka tuuba. Kanko Mori Sanda Kuyate. E kala ko nandita e makko kon fop. Ko woni kon ka gouvernement pena pena, gouvernement trahison, GMD, gouvernement maudit. Si tawi woni en jooɗike ɗo, en deƴƴi, en jaɓaali immaade daroɗen contre ɓee ɗo ayɓe men, haray moƴƴanaali en. Laamu Mamadi Dumbuya ngun ko gaño Lagine. Mamadi Dumbuya ko gaño Lagine. Monsieur Mohamed Sow, on jaaraama goy ɗon e jam. Awa, on weltanaama toon, on jarnaama doole doole. Yo Allah ɓeydan en jam e hayran. Haray, e wonaa juutingol yewtere nden, ko anndingol on tun, o Mori Sanda Kuyateeje ɗo, ko oo ɗo ko o jokkaa fewndo ɗo, toriɗen Allaahu e Allaahu on waɗu mo fasaara dakkan, ko ɗum jokkaa wo, ko jokkaa hino fanɗi, barki ndu lewru suumaye. En haantoraade ɗum kanko taguɗo on. Wondude non e gouvernement Mamadi Doumbouya no diidori non gouvernement sale boulot on fop. Parce que gouvernement Mamadi Doumbouya ko gouvernement sale boulot. Ko gouvernement sale boulot. Donc si gouvernement no woni sale boulot, no duwa andineede ko sale boulot ɓe woni. Haray ko ɗum ɗon mi faalaa yewtude en ɗo. Immoɗen en fop men daroɗen, toroɗen Allah on ka juulugol, sen juuli futuro. Hakkunde ɗon en ƴettude fii sen huntike, en taƴi. Hakkunde ɗon en immaade juulugol futuro on, en fop men toroɗen Allah, yo Allah ittan en gouvernement Mamadi Doumbouya wondude e kanko, Mori Sanda Kouyaté, no ɓe ittiri, no Allah ittiri ɓe o, yo ittan en ɓe. Haray ɗen haani jokkude toragol ɗum ɗon haa suumayee maaya. Ñande o ñande. Parce que ɓee ɗoo ɓe faalaaka fii yo moƴƴu. Haray ko ɗum ɗon woni ko waawata en wallitaade kon. Yeetoɗen kadi mawɓe men ɓen en fop, ceernooɓe ɓen fop, kala ka ɓe woniri. Woni ko paykun, woni ko mawɗo, ceernooɓe fop waɗa ɓe ceernoyaagal ɓen. Yo ɓe accir ni waɗangol ceernoyaagal fii o gouvernement Mamadi Doumbouya. Sinaa ɗum haray ɓe tawa e wonɓe lettude ɓen jamaa la Guinée o. Mama, no, an, Mori Sanda Kouyaté ko a neɗɗo añanɗo. E yo jooni mone ma on ko yimɓe ɓen ari gaa no faalaa ɗaɓɓude kaydiiji, heɓa kaydiiji, heɓa no gollira, ɓe waawa wallitaade famiiji maɓɓe ɗin, ko ɗum ɗon wonɗaa mone mum. Jooni ko ɓen ɗon wonɗaa wiide e natte. No, a gaynaali, gaynaali jokkiima. Sabu ma unay gouvernement mon on haa o mema leydi si Allahu laamiiɗo jaɓi. Action ko waɗɗaa ɗo kon. A wulliray ɗum wasta e woni a turiti, a turi haa gaynuɗaa, taƴuɗaa coccoloore ma nden. Ko non ninsirta. Wasa a turi haa gaynuɗaa, ƴetta laɓi kin, taƴaa coccoloore ma nden. Hara wonaa taƴugol fii sunningol ngol, hara ko a taƴunde ittaande fes bugoɗaa. No ninsirta ɗum ɗon non, ko non ninsirta ɗum ɗa. Kono wayri ko suumaye, mi alaama wiide hay huunde. Hay fus mi wiyataama wayri ko suumaye. Suumaye maayi. A nanay ka noppi ma ɗo, an ko a nanda e noppi ma o, a noppi waandu. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Ɗum mi prometima ɗum. Ko min Jallo Mari Murtala Jallo ko jaami. Ko hatta ɗum waɗa o, ko so tawi mi maayi ɗo e suumaye mayde. Si hinaa ɗum, ɗum ɗon on waɗay si Allahu laamiiɗo jaɓi. Bimbi julde. Mi unanay ma. Mi unana ma haa ɗigga. Ɗo e ɗum non mi mankataama kadi. Si Allahu laamiiɗo jaɓi. Yo Allah waɗu jamaa on fop immo wowla fii ma ko wonɗaa neɗɗo jaasuɗo kon, dugula. Nduttuuri dugula. Ko wonɗaa dugula ko, yo Allah waɗu jamaa on fop immo wowla fii ɗum. Ka TikTok, ka Facebook, façon ji ɗin fop. Yo Allah waɗi jama on immo wowla fii ma boneeji ko wonduɗaa ko. Allahu laamiiɗo on jaɓi. So on sikki laamu Seeku Tuure no jogorino jama on non, Seeku Tuure no jogorino jama on non, on artiray ɗum Lagine. On luttay e mum onon. Baawuri men hawjanaama. An Dekka Hekka, an kadi a hawjanaaka. Min arana si Allah jaɓi. Min aranay on on fop. Haray ko ɗo mi woni daraade. Miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltana on, miɗo weltoro, miɗo wewlira on kadi. Si Allahu laamiiɗo on jaɓi, en ɓeyda e yewtugol ngol. Ko amara asara on woni ko hewti, ko ɗum hatta mi waɗa ɗo e continuation. On jaaraama, weltanaama, weltoraama. Yo Allah ɓantu fii men haa abada labaade. Albarka mo. Jallo Mari Murtala Jallo Fodiama. Ñande 24 lewru février 2026.